awi ko jokkere en ɗam mbaɗata yimɓe en mbawi widema ko gonga aɗa wawno fodde cuuɗi mon tan jokka toon en ɗam Bambilor ina yaaji ko taari ɗum ko ina yaaji kono wadde taɓande ummaɗa Dakar e kiiɗo nguleegi e ɗiɗo kilométre uji no mbayi juutde ni no wayi woɗɗodirde ni e ɗiɗo laabi no ɗi mbayi mettude ni sa wi gonɗa koye jokkude en ɗam a arani ƴewde seremɓe ɓe a arani ƴewde almuɓe mbaɗa halis ma mbaɗa gasoil ma ƴetta yimɓe ma aɗa nanna ɓe galle e galle galle e galle ɗo garɗa fof daña ko jewtuɗa ɗon daña ko haala ɗon daña ko duwa ɗon sa wi koye jokkere en ɗam gonɗa yimɓe ne mbawi wiide ko gonga lawol ngol noon ngol waɗi wune halifaɓe yiyaɓe ɓe e fuutankoɓe yiyaɓe ɓe jiyaɓe Allah ɓe jooɗoɗi ɗen ɓe hen goto foof wonko nokkuɗen e muɗum ko ganduɗa ko ɗum ɗo ko ɗum haalande ko ɗum yewtande kadi so tawi yalti ana weeli nande ina hawa yimɓe ɓe tan so goto e yimɓe ɓe yi amin takkodire e ceerno o alhamdulillah so yimin amin takkodire e ceerno o ɗeɓat hawde ɗum seeɗa nde wonno wona ɗum min gandira neɗɗo fof wonɗo heedi mon fof wonko jogui nde Allah tagi yimɓe nde mon fof o dokki ɗum ko gueɗal minen wonɗo min keedi kono noon so tawi min pelliti woppude komin joguino ko min ɓaara ɗum min goppani ha laaɓi ala komin joñɓe ɗum tan amin telta ceernajo o eko woni e dow mum ko ɗum firti ko amin keptini ceernajo neɗɗo bomin gondi amin keptini ɗum wonno wayi omo jogui gueɗal ngal o tawi omo jogui gueɗal ngal o roni omo jogui gueɗal ummingal e Allah faade makko so tawi neɗɗo wona joom gueɗal Allah fawane ma jungo muɗum hay hunde a wawa ƴettude ko banden ɓene teskoro ma wawa wonde kono so tawi a joguima gueɗal a tawi gueɗal e nder galle bamma a takki hen becce ma ha ngal ɗon gueɗal kadi laatimama an alhamdulillahi rabbil alamin an a waɗani détourné jibinande nde wadde détourné jibinande gara tawa ka julɗo tawa jiginama ɓe ko julɓe koɓe mbaɗanno ko aɓene mbaɗa ɗum an gara gora ngol lawol firti a jamfimama ɓe a woppi lawol ngol ɓe jibigol kono an a waɗani détourné jibinande nde woni hen ne jiiya oɗo kaalowo ko ɗaɓɓowo tan ko dañi kono wona ɗum waddi min e makko so tawi oɗon jogui teskuye seeɗa tan hawnaki son jii kam daña ko cikkuɗon mi hayso ɗum ala e yam waɗata noon so tawi aɗa yiiɗi lati a ala ko coɗɗa lati a yii jeeyowo lati takko e makko so ɓooyi tan ma lati o ɓuuri noon ɗum wayi walla Cheikh Oumar eyyi so tawi goto e amen fayidama e mabɓe tan mataw wonko takkite mabɓe takke amen min ɗeɓi nandude e mabɓe min ɗeɓe wade no ɓe mbayni ɗum noon ɗiɗo haaluji fof ko weltare tan min beltima sanne hono no min beltotono guila hanki e nder oɗo galle e less kiiɗo caali kiiɗo caali ne wowtini ceerno Amadou Ceerno Djiby ɗo ko galle ma woni ɗo ko wande en rewɓe woni ɗo ko baade en woni ɗo ko mawne en woni ɗo ko mini en woni ɗo ko sehilaɓe ma ɓe paggodirɗa siɗiyama en goto foof to ɓerde mum to ina yaajnanma toon wonde ko toon keƴata ɓe bertani leese ɗe tan ayno leese ɗe ɗe mbayyode ni bertanteɗe ɗe mbayyode ni koto ɓerɗe to ɓe mbi ɓerɗe ɗe ina jaajanma eɗe ɓuuɓanma aɗe beltanima ko toon ɓe bismima wadde firti ngoɗo bismama ko ha abada minen min beltima sa wonde neɗɗo ari e nokku ɗo foti waɗanede hunde ayi ngal ɗon baɗal waɗama ha timmi hay hunde ngakkani e so tawi wonko yonatma ngal ɗo teddugal foti yondema min beltima Binta Arɗo min beltima yo Fuuta ɓooye hawrude ɗo yo seremɓe mawɓe ɓiɓɓe sohnaɓe ɓiɓɓe waliyaɓe ɓooye jooɗade ɗo ɓe ɓooye duwanadema
yimɓe ɓe ɓooya fooɗanadema ɓooya wadde ko mbaɗata kadi an so tawi a yoɓama ɓernde ma a mettinta ɓernde ma na laaɓi yeeso ma na laaɓi jikku ma ko moƴƴo aɗa laaɓe reedu kadi a bonani needi ɗum noon ko Allah waɗi wona jiɗɗo fof heɓa ɗum ko dokkal ummorade jungal o waɗata ɗum so wona ɗo yiɗi ɗo kala ko neɗɗo heɓanno e teddungal tawimo ɗo e nder oɗo galle a ɗannanaki ɗum a sakkanaki ɗum a muddanaki ɗum ala ko gueɗal ma ummorade jungal faade ma wadde so tawi wayini hawnaki barke heɓata koye mere barke heɓata koye mere sa yiiɗi teddude a teddinto teddinade eyyi sa yiiɗi waɗanede a waɗantu so yontudi waɗanede mbaɗaneɗa min beltima fodde wonde komin tawi ɗo e ɓiɓɓe julɓe hono ma en goto fof woppi ko haajum e hammum mataw firti ko jotodiral hakkude maɗa e bandel ngal no wuuri kala garɗo ɗo ari kono wela gonga ni ina wela kono kadi hakkude ma e jomum herƴani won fof so woppi galle mum e ngeeɗo nangue woppi haaju mum e ngeeɗo nangue e ɗiɗo haajuji no mbayi hewde ni ari teltima e ngal ɗo jaɓɓo ngal walla ɗeɗo ñalande firti ko hakkude ma e muɗum wona hande tan fewjani eyyi ɗum noon haala ka fof de koɓe mbiyata ko beetol so juuti tan artata koye ahmada firti tan ha joni koɓe ƴettiɗo ibrahima katante leñol mi tottete daña konnguli ɗi ɓamtuɗa seeɗa ceernajo o duwo walla juulen o duwono galle o duwono nokku o duwono wuro ngo o duwono diwan o duwono ko tawete ɗo ko eɗen jorti ni no wayi weltade ni so tawi Allah yanti hen so mbima tan Allah jaam eɗen jortiri so ɓernde ɓuuɓi tan duwa kasi ɗo joni kanko ɓernde makko o weltini mo tawɗeno o weltini ɓe tawɗen ɓe tawaɓe ɗo e less taalikeɓe hen goto fof mo weltaniɓe fodde wonde teddungal hakkude makko e ɗum noon ɗiɗo konngudi mi ƴettude tan yidde uddidde damal ngal mbiyata mbawa nadde damuɗe ɗe ne keewi kono mi uddita ngal ɗo tan natira ngal ɗo mana daña ko mbaɗanɗa bande en ɗe so neɗɗo wiyama katante leñol wonko ɗum haalata wonko ɗum firata annene kadi mbeɗa andi ko jiimi ko wasata hayso tawi a yiyani ɗum mataw a soynima hono ɗum saabu ko woppinma haajuma rewnuma e makko ko aɗa wawi haalde ɗum kadi ko an andi ɗum min kam mbeɗa andi woppinimi ko gonmi ko ndewmi e makko aywa annene kadi wasata anne taw wonko woppinma haajuma walla gollal ma ngal sababude wonno wayi eyyi ɗum noon alhamdulillahi rabbil alamin yo Allah rokku en wattude ni taw enen fof eɗen jogui hattan muɗum e sembe muɗum e yidde muɗum e bawal muɗum hada assalamu aleykum adde hadema ƴettude konngol nde wonno jiɗɗen ko so ummima to mato tan faye ceerno tan uddo noon mi hokkat seedeji ɗi ceerno Souleymane nane mi mbima nani ko feccere galle o ko feccere nokku o ko feccere Binta ko feccere diwan o ɗum noon ko kanko liggi ɗum so tawi hakkude maɗa e hoddiɓe ma weeli hakkude maɗa e galle ma weeli hakkude maɗa e rimɓe ma weeli hakkude maɗa e lamɓe ma weeli ene gasa taw an liggi ɗum wadde hayso tawi ɓe kalani amin mbawi ñawrude haqqillaji amen saabu segene waɗira e neɗɗo waɗana neɗɗo ko ha ŋañoro segene waɗana ɗum neɗɗo ko ha ŋañoro ɗum noon seydi Ly aɗa jogui ɗo gueɗal aɗa jogui ɗo konngol fodde wonde ko rewi hakkude maɗa e wuuro ngo ko fodde wonde ko rewi hakkude maɗa e Binta bisimilla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Min soma min calminima e konngudi ma moƴƴi ɗi kalɗa hakkude ma e rendo ngo. Minen noon minen jetta Allah minen jetta sababu
caggal yettude ande ko juude rasulu sallllahu alayhi wa sallam min jetta sababu bintaɗo Samba Oumou Hani kanko dillin ɗum ɗo ko dillat ko fof nde wonno aɗa andi mboɗo andi haala pulaar mbi min nani laabi temedere mi yi gotol ɓurɗo minen noon ɗo min nanat min jiyat kanko bintaɗo ɗo holliti kam garal ɗo ceerno ko wona hannde gila laabiɗo ɓami rewde ɗo ene welim ha tengti kadi ngol ɗo lawol sabu ceerno ene wawi arde ɗo gotol tan o yaha o wasa artude kono sa yeehi a artiti fitti a yiyani ɗon ko weñi ma wadde ɗum noon ceerno Amadou minen calminma e indi Bintu Arɗo Samba Oumou Hani e bandu men Bintu Arɗo Samba Oumou Hani indi makko e indi sehilaɓe makko fof indi makko e indi dendagal ko faggi e oɗo diwan gila noon baba o ha heeɓi babateɓe kamɓe fof ɓe calminma ɓe bismo makkete kanko binɗarɗo noon min mbiyatma ko kalifa maala makko so tawi wonko ɓuuri nadde nagge wone ladde wañoɓe jiyani tawi wonko ɓuuri yiw wone ladde wañoɓe kawrani ɗo o jibna ɗo o jeeya ɗo kadi o hoƴ ɗo kadi o woni e kala moƴƴani ene neɗɗo dañatno e nder wuro Allah hokki ɗum ɗo ɗum soma wimi moƴƴareji ɗi fof ɗo tawi o woɗɗoyaji hen hunde fof yettima nde yettinde kadi o jaɓɗo wellude bandiraɓe aɗa wawno arɗo an tan no moftuma ceerno ari ɗo tan min gondata mi deeƴde hen ala kono wona noon no waɗata o haalana yimɓeɓe o waɗa koɗɗuguli ɗi o adda ken ñaame e ken yare yimɓe fof kawra hen jima jiya ɗum hen ɗum ko yidde bandu men waɗata noon Bintu Arɗo min mbima halin wawi o wi mo welti mo weltanima an e dendal ngal ɓe gonduɗa an ceerno Amadou ɗuma yo Allah junno hakkude men siko waɗi ɗum a hollimo aɗa horsilimo mbeɗen ara ɗon mbalami toon kadi ñallanmi ala aɗa jogui jogi aɗa jogui haaju keew aɗa wawi ɗum wasde wadde on sabu ɗum wadde ɗo ɗum wanma wadde ɗum noon yo Allah yoɓi Allah ɓoyni min jeesni minen noon min mbawi widem ko min beltimo min beltinimo ma an ceerno Amadou ummadema ana gara e wuuro oko ɓural e nokku ɗo garɗa ɗo kalɗa Allah joɗɗinma ɓural woni ɗo kalɗa Allah adduma ko ɓamtare woni ɗo kalɗo joɗɗa sa yeehi ma barke lomto ɗo ɗum noon wadde emin mbima bisimilla ɗo e nder jayeno moɗamu ɗo e nder jayeno saare ɗo e nder jayeno pendaw e dendagal jogliɗɗi kal amin bismoma kono koye indi Bintu Arɗo Samba Oumou Hani noon sibo oɗo sababu fof kanko garɗo ɗo ko kanko gaddaɗo ɗo ko kanko noddaɗo ɗo ko kanko joɗiɗo deƴƴi kadi ko kanko o koddo Penda Arɗo mbo muynani ko metti ko mi wi yimɓeɓe endu ne waɗi guddi jeeɗiɗi walla jeegom sa jibnama kal cukalel jibnaguel muynatɗe ɗo guddi ɗe ɗo cukko kanko noon endu Penda Arɗo ɗum guddi ɗe fof koko cukkiti o muyni wadde barke ɗe fof jottimo taw kadi bandiraɓe fof ne jeeɗa hay goto salaki so albarka Allah no wawi ngura Allah no wawi ngura temedere lamɗo joɗimo ɗo an joɗɗin ɗo ujunnaji ɗiɗi ceerno joɗɗimo ɗo an joɗɗin ɗumen ɗo duwuje mbaɗa yimɓe fof keeɓi hen haajuji mumen kumti hen taw ko an woni sababu wallahi ka ɓiɗɗo debbo kumtawo haajuji ɗum noon min mbima soh ya ɓooy wawde ya ɓooy wurde yo Allah junno balɗe ma e kees dendagal bandiraɓe Ibou Soma min jettimo noon noon arɓe ɗo e arɓe e wondiɓe fof ɓe arɓe tan onon fof yo Allah yoɓone moƴƴe siko ngol ɗo lappol hayso mbimi oɗon garanno ɗo ngol ɗo kam ko ni ardi ngol ko ni meeɗi waade emin mbimo noon kalifa moon Allah diwan o kalifa moon Allah wuuro ngo kalifa moon Allah galle o kalifa moon Allah kadi ko jibna e nder galle o kalifa moon Allah Bintu Arɗo Samba Oumou Hani ene wawi taw haala ka ene wawi ɗeɓde juutde kono noon ko ni Bintu Arɗo wi noon sa yeehi to e dental ngal bisminami yimɓeɓe jettanana kam yimɓeɓe ndunanɗa kam ceerno Amadou mbiyama yo andu en beltima neɗɗo noon sa arimo so wimama weltima gasni
sa yunima suudu hoore ma ɓuuti wiyama sa naati nder a mayata woto yeddu ɗum noon min mbima ba bisimilla ma ɗo bisimilla ma no fewi inde ala mahamad ma ibne soma en junata ko caggal yettude Allah e jiiɗo rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko fonno ko haalede fof haalam mataw ene heddi tan so tawama ɗo Allah tawaɗo daɗa en mi fuurankoɓe mbiyata ni ko dahaɗo laɓɓade noon gueɗe ɗe fof caggubinɗo caggal yettande mo jibinaɓe makko ɓe e duwanade jibinaɓe makko ɓe to te ɓe goni to nde Allah jaɓɓotoɓe toon e yurmede mum kamɓe e dennaɓe julɓe ɓe hormati rasulullahi barke jobbo adama aysi fa tabarakallah ɓe goppani amen ɓuural ɓe goppiri amen e ɓuural ngal Fuuta fof seedi wadde ɗum min ñagoto ko ceerno pawana amen ɗemgal ma e ɗemgal jibinaɗo ma o fawa e ɗemgal ceerno makko on fawa e ɗemgal ceerno mum ha yetto e rasul nde Allah ɓoynata ɗo giɗo cukoyel timmina fandare mum e leñol to banggue Allah de ne wawi ɗum yo Allah waɗana min ɗum ɗo makko ɗo ala emin fof ɗo jooɗotoɗo ene duwono hoore mum dañal e kisal ala min duwantomo tan ko dañal e kisal sabu dañal makko dañal amin kisal makko kisal dañowo daña kisa woto haasidu hoore ma e duwanade kala ƴettuɗo konngol ma duwono woppa hoore mum holko waɗi ɗum ko so dañi min dañat so hisi min kisa ɗum noon min ñaadirimo Allah kisal e dañi an jiyaɗo Allah garɗo e amen o noon min ngalanama jiɗi Allah de yima Allah kadi seedima nelaɗo Allah seettima minen min ceettima min ñaaguima Allah ceediɗo o seeni rasul makko o ɗeɗo pele ɗe jaɓɓanɗa leñol kala erdinoɓe ma e pele ɗe nde Allah jaɓiniɓe nde yo Allah wattu hen pele maɗa Allah ne wawi waɗandema ɗum yo Allah waɗane ɗum ya ko wale ñamo rasul an e dendagal hadara ma an e dendagal wondiɓe ma an e dendagal yiɓɓe ma e almuɓe ma an kadi e dendagal añɓe ma mboɗo ñagoto Allah yo Allah wuppitma yiɓɓe ma yo Allah wuppitma e añɓe ma ko haala woni ɗo ma wod biɗo farba de haali gonkay o nan o famani saɗa duwono neɗɗo ɗum yo Allah wuppitmo yiɓɓe makko yo Allah wuppitmo e añɓe makko nde wonno so wonano añɓe ma koole yiɓɓe ma ɓe dañata sago so Allah yiɗima tan o rokkuma yiɗɓe o rokkuma añɓe nde wonno ene heewi wiyede ko guiɗuma foftinma ko gañoma foftinma guiɗuma tampinma gonɗa neɗɗo fof tagaɗo tampini ɗum tan ko gañum nde wonno a yiiɗa hay finde hay subaka goto tata gañoma anda sirru ma walla andama na secret ma walla mbadima walla basal ma walla tawe ma wadde ko gañoma tampinma kono ko ma daña añɓe ɓe ne mbawa andude hoore ma yiɓɓe ma toon haala ka woni kono won Allah rokku añɓe ma sagoji mumen ya ko wale ñamo rasul Mamoudou Soma ɗo jagguɗa ɗo jagguɗo on a haali nane mbiɗa aɗa fayide ala a natti fayidede a wonti andi Allah no raaɓa neɗɗo a wonta Allah haala woni ɗon jeyaɓe Allah ɓe damma ha gonta Allah toon haala ka woni wadde min ñaaguima Allah yo Allah ñimnuma e ɗum ko ɗo jibinaɗa mboɗo min gandi jibinaɗo ma mboɗo min gandi yontoma mboɗo min gandi ko gonɗa mboɗo min gandi bawal ma so Allah wurtima e wondude ɗeɗo jeyaɓe Allah haɗa fayida e mabɓe kala mona hasidi yo ñagonoma Allah yo Allah ñimnuma hen ya ko waɗe ñamo rasul onon wondiɓe e ceerno min ñaaguima Allah pullo hen jolfo hen séréer hen kala gonɗo e ceerno jikki mo joguiɗa e makko o yo ndendu ɗum ñande yowmal qiyama yesso rasul yo jikki mon bonta rasul onon wonduɓe e ceerno woto Allah bono jikki mon e ceerno ha ñande ɗon daari ɗon e yesso rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam onon noon ñantuɓe binta ɓe ha o wawi wadde ko waɗi ko onon jeeyi foof binta tan kañum goto wawa wonde binta wona so binta woni ɗo gueɗe ɗe fof mbawi wonde Allah ne weela amnata arɗe no tawa hoddiɓe no tawa onon mana duusimbo onon jaggarimbo onon ballimbo onon tomtimbo onon cuurimbo kala garɗo tawa mon oɗon gondi e makko so yeehi woppide mon e makko jobdi mon ala ko wona yallah nanu mon aljanna tawon jobdi mon ceerno ñanti ko binta fof kono binta ko arata ko ɗo e hewde gila e sernaɓe ha e lamɓe ha e anduɓe
tamne ɓe potiri hay goto yiyani binto edi firde wonde foof hay goto yiyani binto ne werta won wertoɓe hay goto yiyani binto ne jooɗi goto o jooɗoto koye mawdi ko en e enɗam makko wadde onon kay min ñaaguima Allah yalla junno gurdam mon on gona haasideɓe ya akhi yalla yomon moƴƴere allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim jafoɗo ɗi moƴƴina alma moƴƴi joni cheikh oumar fouti non ɗo cheikh oumar abdoullah galle o geɗal e galle kadi enen fof eɗen gandi no wayi ceerno andi no wayi min mbeɗa andi no wayi Fouta fof no andi no wayi gasata jalten ɗo taw haala لخالي خير الخلق حمد الله الأولى على بازه فينا ومنا وقد على الأرسما على أولى ساكني على حق عباد الله بالمجد والأولى حبيب به يدي لو يكلو صلاة وتسليم علي أولى مرب الورى لكن ذكرنا صلاة ألا إنه بدر إذا الأمر صلاة تمن ورازاحا وابخلوا مسلا نبي له ولا الجنان مبوو ودل ملك لما ربتك فولا وأما رجال من رمال الزلا وعلى الورى درا وصالها وزلا حق عباد الله بالمجد والأولى رسول صبن في مدم الجو فلا كل باين كان في الأرض قد لا وهاجر للمولى فصاحبه الأولى ودابر دار الحق تارد الله جل الورى قدر مسلا نبي له ولا الجنان مبوو ألا إن فردنا كان ميلاد السنة وأما الوراء إذ كل بدل الله السنة وأما به نفرق عبد الله سنة حق عباد الله بالمجد وصنع حبيب صفين سرار يخبو والحق والداهي ونهج المسخل والمرشد البخل لا يربخلو صبير مخلو أمير الإرساد لباد مخلو سجن لا كل كمد مجرو ألا إنه ذل ولا حاب ومن حل لكل البرايا نلقى يهلو وسدة الهدي فليس هلو حبيب خبير بدوا ليس لأسماء أسر كل بنبو تقال يتود الله جود نلا صلى الله عليه وسلم من بي الحمد لله رب العالمين hanki ndamin ngari juuraare ceerno ɗo suudu binta arɗo sambu mayndo ceerno mamoudou mbimi ceerno ɗo min gonɗo minen fof joni kamen pertumi mémoire saabu jonde makko ɗo jooɗi ɗo min kuut min ganda kamen mbaɗat min ganda ɗo min jahat min ganda hol kamen kaldate makko saabu andude no fotiri ni min ɓuuri sakkitade wattude andude e no fotiri ni saabu onon gonde makko dans le monde entier kono mi haaltaɗo banggue binto arɗo ɗo siley gayni haaldi toon dutton tomi seeɗa tan sa jaaɓi ɗo ceerno ɗo hay tigi minute bisimilla hol ceerno amadou sa yiiba tawa ko dewowo allah sa wiyama hol ceerno amadou sa yiiba tawa ko barowo allah sa wiyama hol ceerno amadou sa yiiba tawa ko kulɗo allah sa wiyama hol ceerno amadou sa yiiba tawa ko ganda allah anduɓe fof ne cetti gandal makko ɗum Fouta fof ne yettirɗum allah waɗi saaha ɗo ziyara Louga ɗo ceerno Bachir Mountaga ɗaha Cheikh Oumar ziyaro ari ko arata ko ziyaro wona Mali wona Sénégal wona Mauritanie wona France wona e monde entier o aduna fof hawri Louga ɗo Bachir Mountaga ɗaha Cheikh Oumar ɗo o wi mi weltima kono noon ziyara hikko ala mbo teddinirmi ɗum sona ceerno Amadou Bamba ceerno Djibril Khalife Bambilor dendagal ko ari ɗo ko kamɓe kanko tan goto teddinirmi ɗum oto ceerno Amadou woni o wi jimmi ko ummuɗa aduna o yiima o sali ummatɗo jooɗi tan jonde makko ɗo jooɗi ɗo Seydou Ba Fouta fof nandi gueɗal ma tagui mi wiide kamen wewtiɓe ko ɗum ɗo ne heewe amen ha min ganda kamen mbaɗata kangaɗo meeɗi namnede yimmuɓe bamɓuron ɗum o wi so haali baba tikka ɗum koto binto arɗo to rutton toon ruttutako toon kono noon Seydou Ba ɗum ɗo amen jettirɗum Allah amen jettirɗum Allah amen jettan kadi tulde dimat fof Allah holko waɗi ɗum ndo Allah jurnat oɗo sababu kala moƴƴi naati ɗo taniraɓe Cheikh Oumar naati ɗo taniraɓe Cheikh Tidiane naati ɗo taniraɓe Alaji Malick naati ɗo